bisimillahi alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitab wa salatu wa salam ala rasulir rahma. caggal yettude Allah e julde Badio Aminata e Abdoulaye mo julɗen e moɗon ɗon ko gonga moɗere wonde saɗa yettude Allah ene alaɗo yettude jinnaɓe yew yettude sernaɓe yettude sababu wonno omo yettani Allah wawa yettude sababu nden noon en jetti jomiraɗo subahanahu wa taala tedduɗo towɗo en jetti nene baba wonno so weeli kamɓe so metti kadi ko kamɓe sukaɓe nala ko ɓalworo hakkillaji moƴƴi ha ɓeɗeɗe ɗo kulle gona ɓeɗe dañi hakkillaji ndi yewtere yonta wiya ko turuɓe aduna wona dole ko sese yarate turuɓe pulago bisimilla mboɗere wanda sa tedduɗo hakkude maɗa ɓe waɗanteɓe haala man welalo mettani heeɗi ko les 11 8 mois 2021 ñaaruwal nokku ana wiya bandiraɓe selaɓe yanade sirif tawdo ɗene gorko pullo dima dana e 40 siré jomnedi tawɗo ndimago waaliɗo galle bamum pullo ne fowna fo 40 siré jomnedi ɓuuraɗo duuɓi caliɗo miñede ya Diallo ka biyeteɗo Diallo Alassane Oumar Kalidou ko on jooɗodi e turup guinnirteɗo aduna wona doole ko seesa yareteɗo galle bamum jonde sofoynir kaset guitturuji e ñañeje e haalulaji e jimiri taw kadi ko e beela makko Allah ina weela julɓe ɓe ina beela jiknaɓe ɓe kadi ina beela bisimilla moon ɗo galle babam ɗo ina heedanma e guitturuji ɗi e ñañeji ɗi e haalulaji ɗi e jimiri ndi ko Diaw Abdoulaye Amadou noddirteɗo Kaser ana wayno leydi Mali nokku ane wiye Sinkolle joom hellago welgo hano feewi ko biyeteɗo Diallo Hassane Daouda Dembayel noddirteɗo Tounef ana wayno leydi Mauritanie nokku ane wiye Tabbale ina heedone banggal ñañoro kortonde takkoye Daara Keita Daouda Gagnane ɓurɗo lollirde e jaaga ana wayno leydi Mauritanie nokku ane wiye Sinthiane Borodio noddirteɗo Goppo Modom ardade lappol ngol ko jaadamon Seyni Demba noddirteɗo Adama Houlé e ñalande hande nde mbaɗi men miñi men jaadiɗo men Diallo Ali Amadou ana jooɗi ana daara hakkude meɗen e Pulago giɗo men kadi sel men rutti kadi woni giƴi men ha no feewi biyeteɗo Pa Demba Ndamari e Coro ana jooɗi ana daara hakkude men e Pulago ñande Galouka Wala rumana gorko pulo biyeteɗo Alassane Mbeygue e buuɓel moƴƴo mana ngara maɗa ɓi Mbeygue Abdoulaye moƴƴo ɓi Mbeygue ɗon ɗum wonno Demba Ndamari Coro ina heede banggal sawto o ko biyeteɗo Keita Sali Saba Jammil ana wayni nokku ana wiye Diaguili ruma ana gorko jooɓo biyeteɗo Diallo Souleymani Yero ne waynodiri si Abou Dema ñagui noddirteɗo Abou Toumbare Sali Samba wiye pulo onam wiyamota yetteɓe sage min salmina Pulago ko ɓeeɗo jooɗi ina jewta gorko pulo biyeteɗo Alassane moƴƴo mana ngana maɗa mbimi tawi ko ɓi Oumar Kalidou pulo ne fewna fo 40 siré jomnedi o wiiɗo kaset o waɗi demare yaade ɗo o waɗi ɗumen départ ɓiɗɗo mbaalu o wi ɓoggol mbaalu o ko kayitol 5000 francs CFA hakkude aynaɓe e sippoɓe o wi so ɗum ɓenni ne woodi mawniraɓe fotɓe teddinireɗe jonde nde Diallo Mamadou Oumar ardi bonnani e Diallo Ba Bayel Oumar e Diallo Moussa Oumar o wi ina woodi bandiraɓe rewɓe Diallo Maymouna Oumar beltoɗa aɗa teddidira jonde nde albarka bisimilla mi mari millaɗo galle babam e Diallo Coumba Alassane ɓuura jubo jullo jubbu ne jullo ɓuuraɓe kotono kaƴata kurore majje kajaka bayla bagui sottaka diraga joom bagui jaɓata albarka ñande nokku arwe bandiraɓe selaɓe mbimi ceenel e Diallo Ramata Oumar e Diallo Diary Oumar Diallo Salmata Oumar beltoɗa aɗa teddira jonde nde e Diallo Faymata Oumar hayo jalluwan oho jalluwan e Diallo Binta Oumar beltoɗa mami wat koye kase o wiɓe ina teddira jonde joɗande hakkude aynaɓe sippoɓe pulo albarka Oumar Kalidou wima ɓoggol mbalgol men keleje nayyi kanko 18 Diallo Maymouna Oumar Kalidou bandiraɓe selaɓe bandiraɗo debbo tedduɗo biyeteɗo Diallo Maymouna Oumar Kalidou o wi ɓoggol mbalgol men keleje nayyi kanŋe 18
o wi bandiraɓe selaɓe ko ɓoggol mbaalu ngo hakkuno aynaɓe sippoɓe debbo pulal mbar moƴƴa wonde Aissata Oumar albarka bisimilla sukaɓe nalankoɓe kayitol 5000 francs CFA ɗo galle baba ɗo jiɗen gorko pulo dima tan e 40 siré joom neydi feetere Samba moƴƴa mana ngana maɗa ɓi Saydou e Babayel moƴƴa mana ngana maɗa ɓi Oumar ɓe mbi 10 000 francs CFA ujunaji ɗi bisimilla moɗon ɗo jiɗen bandiraɓe selaɓe Oumar moƴƴa mana ngana maɗa ɓi Saydou kayitol mana ngana maɗa 5000 hakkuno aynaɓe sippoɓe bisimilla moɗon ɗo jiɗen gorko pulo biyeteɗo Haruna moƴƴa mana ngana maɗa ɓi Saydou kayitol 5000 francs CFA sukaɓe nalankoɓe bisimilla moɗon galle kawoyen ɗo albarka ñande ceeɗel waala yo fedde babaleji almi Samba memi ko fedde babaleji ha kaldene gorko mana ngana maɗa idnajo mo haɗata ɗawata bonnata jikke mo jikki bonani ɗo galle bamum albarka barani jawɗi ñande ceeɗel waala albarka dokkal guenitala maɗimo e baba biyeteɗo Ba Saydou Oumar ko Ba Oumar Saydou goto e sukaɓe edinaɓe albarka ñande ceeɗel galle bama o wi ɗo jewtoten denɗiraɗo tedduɗo ɗo o wi ko goto e sukaɓe boɗeɓe jeese ole winoɓe so jaɓɓi tan so wona cele cekki nayi jeeri jarani o wi soɓe tawtorama abada ɓe jomata ɓe mbaɗat hen fodde tan o wi ɓe mbaɗa jingol taw jingol ngol kadi wona cabbi ref o wi ɗo déppuruji cassette ɗi jahata ɗo o wi ɗo cassette o waɗi kadi démarriére yaade ɗo o wi no woodi sukaɓe fulɓe weltinirteɓe Ba Samba Saydou beltoɗa e Ba Haruna Saydou Diallo Babayel Oumar e Diallo Mamadou Oumar Diallo Alassane Oumar gorko pulo jewreteɗo o wiɗo haaɗi haala ka jofno ɗum ñama kayitol 2000 francs CFA hakkuno aynaɓe simboɓe ha kadene ɓuure jibo jullo jibune jullo peeteɗo Diallo mana ngana maɗa kumba bandiraɓe selaɓe Alassane o wi tembere haala Oumar Saydou ka men kelde kange hakkuno aynaɓe simboɓe billal bama jemere bireme gosaga gani o wi kadi bandiraɓe selaɓe ɓoggol mbal o ko guuɗe tati waski ɓuure jibo jullo jibune jullo debbo pulo albarka o wi bisimilla moon e galle bam makko o wi nde jonde ne jooɗi ɗon ko jonde nde o ñaguino Allah guila hanki taw hande arani o wi e doyni miñiraɓe makko Diallo Babayel Alassane Diallo Babayel Oumar e Diallo Mamadou Oumar e Diallo Alassane Oumar Diallo Maymouna Oumar e Diallo Penda Oumar Diallo Salif Alassane Diallo Sam ko Ba Samba Saydou joom galle makko tedduɗo ha no feewi e Ba Oumar Saydou e Ba Haruna Saydou e Ba Penda Mamoudou o wi on kadi ko joɓajo mabɓe nan o wi ɗum ñama kayitol 1000 francs de biye hakkuno aynaɓe sippoɓe debbo pulo dima albarka a yottuɗo Alassane kaali bisinma Oumar kaali bisinma e Boubou kaali bisinma ha kadre Ba Haruna Saydou o wi jonno jooɗan nde ko weltare tan nde woodi sukaɓe nalankoɓe o wi kadi jooɗoɗa koye sukaɓe woɗaɓe o wi ko weltare tan nde gande woodi o wi ko ardi foye doyne mawdira haɗo tedduɗo Ba Samba Saydou Ba Oumar Saydou beltoɗa o wi on dokkodirino to e noddirteɗi wuunaɓe ñande ceenel o wi hande kadi en battat e noddirteɗi jawɗi en ndig o wi kayitol mana ngana maɗa 2000 francs CFA gorko pulo biyete Oumar moƴo mana ngana maɗa mbimi tawi ko Haruna moƴo mana ngana maɗa ɓi Saydou kortuɗo wonde Diallo Sidy o ñague ñawna Samba ɓi Saydou joɗɗo wonde Oumar ɓi Saydou ha kadre Samba Djibril Mali o wiɗo jewten gorko pulo biyeteɗo bandiraɓe selaɓe Diallo Alassane Oumar goto e sukaɓe woɗaɓe o wi kanne de mbaɗi o wi bisimilla moɗon bandiraɓe selaɓe mana ngana maɗa e jonde joɗande o wi bisimilla moɗon ñaari walla yanande sérif o wi aɗum woodi bandiraɓe rewɓe eyi ɗon Sambu aminata maani o wi woɗɗude kilo te haɗata ɗum erede Diallo Coumba kaaliɗo o ɗum ñama kayitol 2000 francs CFA hakkude aynaɓe sippoɓe Sambu albarka Diallo Ramata Oumar wi ko ɓoggol maɗa ngara maɗa mbaalu o bandiraɓe selaɓe menkeleji ɗiɗi maɗa ngara maɗa kanŋe 18 ko menkeleje nayyi kanŋe 18 ha kaldene Ba Diallo Alassane Oumar jewreteɗo
o wi ina woodi mawniraaɓe Diallo Abou Alassane Diallo Babayil Alassane e Diallo Salif Alassane beltoɗa o wi ha joni ko dow inde denɗiraɓe ba Samba Saydou ba Oumar Saydou ba Harouna Saydou beltoɗa li Salif Mamadou o ɗum ñama kayitol 2000 francs CFA hakkuno aynaɓe sippoɓe ha kaldena Diallo Mamadou Bala o wi so woni gorko pulo jettoɗo ko aga baali o wi ko kadi ko aga baali mo bonnani baali o wi ina woodi sukaɓe wonɓe fulɓeɓe jejjittake o wi Diallo Oumar Fati noddirteɗo kalas e Diallo Alassane Kalidou Diallo Aminata Bala ka Aissata Samba beltoɗa ba Aissata Samba beltoɗa Diallo Habi Salif ba Nenna Abdoul Diallo Aissata Daoud e Diallo Habi Daoud o wi sukaɓe nalankoɓe koɗe guitturuji e ñañoji yoni jah o wi ɗum ñama kayitol 1000 francs de biye hakkuno aynaɓe sippoɓe nan ha kadre gorko pulo betere bandiraɓa selaɓe Samba moƴo maɗa gana ɓeɗe ɗi Saydou o wi gorko pulo tima dara e 46 jomnede betere Alassane moƴo maɗa gana maɗa ɓi Oumar Kalidou o wi so on sokki tande o jaroto o wi on gandu ko beelema tande woodi pulo ba e doyde Diallo Ba Bayel Oumar e ba Oumar Saydou e ba Harouna Saydou o wi so yiɗi Kalidou moɓe noddirta cewguel e Diallo Maymouna Oumar Diallo Coumba Alassane e Diallo Mamadou Oumar Diallo Ba Bayel Alassane e Diallo Fadimata Oumar Diallo Ramata Oumar o wi dendagal pulago coɗiɗo no foti o wi ko beelema tan de woodi o wi ɗum ñama kayitol 5000 francs CFA hakkuno aynaɓe sippoɓe nan ardi bonnani kaldena Diallo Diary Oumar men keleje nayi kange 18 o wi men keleje nayi kange 18 sukaɓe nalankoɓe nde Diallo Faymata Oumar o wi men keleje nayi kange 18 hakkuno aynaɓe sippoɓe albarka bandiraɓe rewɓe ɓe kaɗani ɗawani bonnani jikki ñamakalaji e ñagotoɓe ha kaldena Diallo Bala Boubou o wi ɗon jewten gorko pulo beteɗo Diallo Alassane Oumar Kalidou o wi aɗum woodi sehilaɓe Sammou Djibril Malik Diallo Moussa Mamadou beltoɗa o wina hani nate nokkano wiye yanade sérif ɗon woni yanade nayyi Diallo Amadou Koddo Diallo Samba Gou e Diallo Youba Silla Amane Ndeyo ba Abdoulaye Samba Julde noddirteɗo Amadou Aliou Noto noddirteɗo Amadou Habi Noto o wi ɗum ñama kayitol 5000 francs CFA sen gooti nokkano wiye yanade sérif rumana debbo pulo biyeteɗo Diallo Youba Silla Amane Ndeyo ɗon jimi bandirama sella e Diallo Amadou Koddo waɗani Diallo Sidi e ñague ñamra ñalade gorko pulo biyet Samba moƴo maɗa gana maɗa ɗi buubu jiɗumi Abdoulaye Samba Kane Mamadou Samba Kani ñande galle Baba Wala Diary Mamadou salminima kadere debbo pulo biyeteɗo Diary Mamadou guettamo li ko li Diary Mamadou o wi sukaɓe nalankoɓe min keleje nayyi kanƴe 18 hakkuno aynaɓe sippoɓe kadere Sammou Djibril Malik o wi ina woodi sukaɓe wonɓe fulɓe Diallo Bala Boubou Babougar Samba e Diallo Samba Boubou Diallo Moussa Mamadou beltoɗa ba karamo ko Haroun e Babakary Haroun ba Abdoulaye Samba Julle noddirteɗo Amadou Habi Diallo Bayal Samba Diallo Idi Samba so Alassane Demba o wi ɗum ñama kayitol 2000 francs CFA Adamata Sidi Demmalal Doro so kassaji kaltoyi nokkano wiye heure singane aynaɓe nayyi rumano gorko pulo beteɗo Ba Abou Alaji Parñal albarka tawoji ɗo galle bamum
ɗon jiɗon bandiraɓe selaɓe mana ngara maɗa Oumar moƴo ɓi bandiraɓe selaɓe Demba noddirteɗo Oumar moƴo ɓi Mari ɗon jiɗen Djiby moƴo ɓi Demba noddirteɗo Djiby Mari noto baba moƴo mana ngara maɗa ɓi Demba albarka nayinake mbaragu gaari dokkal korsa tati ñande galle baba wala rumana abou moƴo jalaji parñal albarka aadi murtan ha kadane bandiraɓe selaɓe Diallo Baba Yel Oumar o wiye done mawniraɓe Diallo Mamadou Oumar beltoɗa Diallo Coumba Alassane e Diallo Maymouna Oumar Diallo Penda Oumar Diallo Faymata Oumar Diallo Diary Oumar o ɗum ñama kaytol 5000 francs CFA hakkude aynaɓe jippoɓe o woni Babayel moƴo managana maɗe ɓe Oumar kadane Ba Abdoulaye Samba Julde noddirteɗo Amadou Habi moƴo wande olel Samba Julde o wi son naatino kono ɓe yanade sirif o wi on gandu kande te mbaɗi o wi so tawi bandiraɓe selaɓe ñeñagu kadi e ndimagu e nalankagal kadi ina heddi hakkude pulagu o wi fonde ɗe tan ko baɗeteɗe seydi Ba o wi ina woodi fedde yi wele so Salif Harouna Diallo Amadou Koddo e Ba Sambou Agibel Ba Ousmane Ama Julde e Jahilay Abdoulaye Diallo Amadou Dogoro e Diallo Abdoul Koro o wi ɗum ñama kaytol 2000 francs CFA nan golle o wi par toujours den ceerdade sukaɓe narankoɓe o wi ne woodi suka o wi ne woodi fedde yiwele taw ko sukaɓe rewɓe fulɓe Ba Aissata Mbaye noddirteɗo juumel uruɓe so hawa Aliou beltoɗa e Ba Aissata Fatou e Ba Farmata Kalidou o wi ɓen ko to e nokku men biyeteɗo Tigui Ba Pulo Samba Julde e Ba Coumba Samba Julde beltoɗa e Ba Mam Adama e Ba Habi Oumar o wi ɗum ñama kaytol maɗa ngana maɗa 10 000 francs CFA o wi par toujours deɗen jokki haaldude o wi ina woodi sukaɓe gallunkoɓe ɓe jejjitaki hay sala goto Jahil Haji Abdoulaye Jahi Salif Abdoulaye o wi ɓeɗo sukaɓe gallunkoɓe o wi e sukaɓe nalankoɓe kadi joɗiɗe ɓe o wi a baɗate ɓe jarata caggal hay sala goto o wi kala kadi ko jiɗɗon sukaɓe nalankoɓe amin mbaɗano o wi kaytol 1000 francs woni 5000 francs CFA Pulo Albarka kadane gorko Pulo Dima jewreteɗo biyeteɗo Diallo Alassane mana ngara maɗa Oumar Kalidou o wi ina woodi giwiraɓe li Abou Moussa noddirteɗo Bakary Faymata Eli Aliou Faymata Eli Aliou Amadou so Basirou Abdoulaye Ba Moussa Abou e Ba Samba Abdoul e Ba Mamoudou Abou o ɗum ñama kaytol 1000 francs de be Pulo Diallo Albarka ɗo noon to Diallo Sidé ñague ñawɗo ñalade bandiraɓe selaɓe siya mana ngara mara guddiri seeɓa hoore rendaka yerdar albarka ñande galle Baba Wala biyeteɗo bandiraɓe selaɓe Ba Alassane Mbeyga ardi bonnani e Ba Abdoulaye Mbeyga e Ba Boubel Mbeyga ñande Galouka Wala ɗo jiɗen bandiraɓe selaɓe Adama moƴo mana ngara maɗa ɓi Amadou Abdoulaye moƴo mana ngara maɗa ɓi Abou noddirteɗo somanoto on woni bayal ɓi Abou bandiraɓe selaɓe debbo Pulo Pedra Kadja moƴo ɓi Agibou man golle ha kadere so Abou Ousmane o wi waɗi tawɗen ko nokku ana wiye ñaarwal bandiraɓe selaɓe mbimi tawi ko nokku ana wiye yanade sirif o wiyeɗen jewta miñiraɗo tedduɗo biyeteɗo Diallo Alassane mana ngana maɗa Oumar Kalidou o wi Sali Sama Jamel gara kadi a tawdama hande de e fulɓe maɗa ref e done Babakary Harouna gorko Pulomo bonnaniɗo galle bamuno kono wiye yanade sirif noddirteɗo original noto ref si o wi si Mamoudou Doudowo so nani banɗoyo welta so Sama Mamadou Aliou o wi joom yoɗa morol gano Alassane Doro noddirteɗo Alassane Bébé so Moussa Demmoɗi albarka e noddirteɗi ñamiga en e Ba Alassane Abdoulaye
e so Moussa Ousmane o wi so pandaji ɗi kooti nokkano wiye Côte d'Ivoire e doyde si Abou Demba e so Aliou Demboro o wi ɗum ñaama kaytol 10 000 francs CFA ujunaje ɗiɗi bulo so ha cadre Babakary Harouna o wi sukaɓe nalankoɓe ko wonno gila hanki ko ɗum tan woni ko woodi o wi ko yiɗi tan woni hakkude meɗen Fulo Ba o wi so Allah waɗi on joɗodima e denɗiraɓam tedduɓe ha no feewi o wi soɓe kawriti e ɗum de ko yiɗi tan woni ko woodi o wi donde jaadiɗo mabɓe so Abou Ousmane kadi ko jiɗo o wi moɓe noddirta durwalde haara keddam ref o wi ɗum ñama kayitol 5 000 francs CFA Fulo Ba kadene dembo Fulo beetera Ba Kadiara Hamidou o wi e donde gorko Fulo beetera Diallo Alassane Oumar Kalidou jewreteɗo o wi e donde joom galle makko tedduɗo Ba Harouna Saydou ref e Ba Samba Saydou e Ba Oumar Saydou beltoɗa e Ba Aissara Samba Saydou o wi on ko jaadiɗo kadi ko giɗo rutti woni sehil o wi ɗum ñama kayitol 2 000 francs CFA ha cadre Bakara mo ko Harouna o wi ina woodi mawniraɓe Ba Samba Harouna e Babakary Harouna e Ba Moussa Harouna beltoɗa o wi done bandiraɓe rewɓe tedduɓe e Ba Penda Harouna Ba Sali Harouna e Ba Mama Harouna e Ba Binta Harouna e Ba Kumba Harouna o wi ɗum ñama kayitol 1000 francs de pied hakkuna aynaɓe sippoɓe nan golle kadene Diallo Kumba Alassane o wi so woni ko sukaɓe woɗaɓe joɗana jonde balla gorko Fulo beetera Alassane moƴƴo ɓi Oumar Kalidou e donde so Faymata Kalidou e Diallo Maymouna Oumar so Mbayel Ifira Ba Kadiara Hamidou Diallo Kumba Demba beltoɗa Diallo Amnata Oumar e Diallo Ramata Oumar Diallo Diary Alassane o wi e doni sukaɓe gallunkoɓe Diallo Amadou Dougourou Ba Demba Ndamaro Ciro Ba Abdoulaye Koro Ba o wi ko Diallo Abdoul Koro o wi ɗum haɗani ɗon de o wi kote nokkano wiye Eri Singa li Salim Mamadou eli Habi Mamadou eli Kadji Mamadou eli Penda Mamadou o wi nanɗo inde mum omo nana inde muɗum o wi wallahi ala de gañanaɗa kasero o wi ko tawat bande ina faani tan de o wi ɗum ñama kayitol 2 000 francs CFA hakkuno aynaɓe sippoɓe nan golle kadre Diallo Mamadou Oumar o wina woodi fotɓe tennirede kasero Diallo Alassane Oumar gorko Fulo jewreteɗo Diallo Babayel Oumar Diallo Abou Alassane Diallo Babayel Alassane e Diallo Kumba Alassane so Maymouna Oumar Diallo Maymouna Oumar e Diallo Penda Ramata e Diallo Diary Oumar Diallo Amadou Oumar ko Diallo Faymata Oumar o ɗum ñama kayitol 2 000 francs CFA hakkude aynaɓe ko kayitol 5 000 francs CFA pour le dima tan e 43 joom leydi albarka nan golle nan par détail pulago weeli noon ko wawde jabɗe kadi e gollade ha cadre Diallo Moussa Oumar Kalidou o wiɗo jewten mawniraɗo tedduɗo ɗo gorko Fulo beetata Alassane moƴƴo mara gara mari mi war Kalidou o wi ina woodi mawniraɓe
Diallo Mamadou Oumar Ey Diallo Babayel Oumar wonga ɗo woni Hasan Tawdo e Seydi Tawdo Diallo Habib Alassane Diallo Abou Alassane e Diallo Babayel Alassane Diallo Babayel Alassane e Diallo Salif Alassane Diallo Maymouna Oumar Diallo Ramata Oumar e Diallo Diary Oumar Diallo Faymata Oumar e Diallo Salmata Oumar o wiɗum ñaama kaytol 5000 francs CFA ko Diallo albarka ha kadre Ba Oumar Saydou o wi ɗo gartuɗon e Diallo Hassane Tawdo Dembéyel noddirteɗo Tounef ɗo o wi weltare tan nde woni ko woodi o wi bisimilla mon ɗo galle kaw makko ɗo o wi so tawi sukaɓe woɗaɓe ɓe ina jewte o wi ko belema tan woni ko woodi o wi e dow nde yaadiɓe Ba Oumar Amadou e Ba Ousmane Mamoud e so Demba Ramata ref so iɗi Kalidou e so Samba Ñame e Ba Samba Saydou e Ba Harouna Saydou o wi ɗum ñama kaytol 1000 francs de billet tan golle ha cadre ten koye Ba Coumba Harouna o wi ɗo jeyten denɗiraɗo tedduɗo oɗo o wi kande de mbaɗi o wi donne bandiraɓe worɓe Ba Bakary Harouna e Ba Abou Ousmane ko so Abou Ousmane e Ba Samba Harouna Ba Hamme Harouna o wi Ndiaye Sam Moussa noddirteɗo Samba Haari noddirteɗo Samba Hawa o wi ɗum ñama kaytol 5000 francs CFA debbo pulo dimataneje 46 joom leydi albarka ɓuuro jubbo jullo jubbone jullo kadre Babakary Harouna o wi e dowinde mawniraɓe tedduɓe so Amadou noddirteɗo Djibril Coumba Diallo Amadou Hammadi e Diallo Samba Kecel e Ba Samba Harouna o wi ɓeɓe o haali koɓe mawniraɓe o wi doni giɗiraɓe Diallo Amadou Kodda nan golle e so Abou Ousmane beltoɗa e so Kalidou Ba Mawɗo e de Samba Aba so Aliou Idi beltoɗa o wi ɓe ina tendira jonde joɗano nde o wi kaytol 5000 francs CFA hakkude aynaɓe sippoɓe ha kaldene gorko pulo betere Samba Moƴa marangana mare ɓi Saydou o wi ko belema tan woni ko woodi sukaɓe nalankoɓe o wi bisimilla mon ɗo galle kaw makko ɗo o wi ko belema tan woni ko woodi e downe Ba Oumar Saydou Ba Harouna Saydou Diallo Babayel Oumar e so iɗi Kalidou o wi moɓe noddirta cewguel e Diallo Mamadou Oumar o wi e downe gorko pulo jewreteɗo o wi gande ko belema tan woni ko woodi o wi bisimilla mon ɗo galle kawɗo o wi ɗum ñama kaytol 5000 francs CFA hakkude aynaɓe sippoɓe nan golle weeli ko wawde ha kadre Diallo Kadiara Muddel o wi min kelleje ɗiɗi kañe 18 ko beltiɗo no feewi nan golle ha kadre Diallo Maymouna Oumar o wi ina woodi bandiraɓe worɓe Diallo Alassane Oumar jewreteɗo e Diallo Moussa Oumar e Diallo Mamadou Oumar e Diallo Babayel Oumar e Ba Samba Saydou e Ba Oumar Saydou e Ba Harouna Saydou beltoɗa o wi ɗum ñama kaytol 1000 francs de billet hakkude aynaɓe sippoɓe kaldere ndi Abou Moussa noddirteɗo Bakary Farmata Diaba notade o wi seren jewta Diallo Alassane managara maɗa Oumar
o wi gorko pulo ko kino wutti woni sehil